عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe ha joni ko almiɗon Ousmane Diam Malick ɗum ɗo ko gagneje sahabaɓe bandiraɓe wama adraka ma sahabaɓe ɗo ko Ousmane en goni ɗon ko Aïcha en goni ɗon on ji ɗo ne maaha on ji suud ne maaha on ji huɓere ne maaha ɗo ala huɓere ɗo fof ko sahabaɓe gonduno ko en Moustapha sallah sallam ɓe mahanaka kuɓeje waɗa hen senguji walla waɗa hen béton kono ƴewɗeɗo gagneje no mbayi yeno mbayi yalkinade ɓe jaade nera sallah sallam ɓe pelli jihade eɓe ganda ko wiɓe aljanna guilɓe cuwa mayde on ji neɗɗo no waɗɗo ɗawaf on ji neɗɗo no yetta ɗo neɗɗo ene wiye Seydi Ba Seydi Diallo ala ɗum woni koye duwanede ala ɓurɗo duwanede gila sahabaɓe duwanaka gila sahanaɓe duwana ala kana goɗɗo noon mbaɗu noon ni ɗum noon gaare jantinoɗen jafnoɗen Allah jurmikinoɗen ganden ene fof ko ɗo paaɗen ye sahabaɓe nani kono noon ɓe mawnikinaka nde wonno eɓe mawnito Allah ɗum ɓe cohlani mbaɗo nem ni ene mawninaɓe aqulu qawli hadha wastaghfirullaha wa lakum innahu ghafurur rahim